Bandiraɓe Fuutanko bisimilla mon e boutique Baynias chez Badjo ɗoyete e kanel e kanere tampere mon gasi aɗa jogui anniversaire walla kala programme bawɗo won ak jiya Baynias boutique ɗoyete kanel haɗani ɗon tan ene tawe ɗon des produits cosmétiques kala momanteji belɗe ɓurɗe tawa ko dogoje teint mo tawa watta caɗiɓe des chaussures et sacs hommes et femmes. Baynias boutique c'est Badjo woni ko kanel lawol pharmacie ya awa ba fade jeere. Baynias boutique et frère ko cukalel laaɓa juuɗe ceŋenagel kanni ne ŋaajira yontaɓe. Téléphone makko ko 77 947 09 91 77 947 09 91. Baynias boutique chez Badjo, c'est la classe. Cornao, non lede. Cornao, che non lede. Tante. Ya Cornao ulbini hikki boy. Ya la tan. Ya la fa. Waalaikum salam. Ijam. Tunggu pulau. Pada sampai. Bisul. No kan? Wana onde jam. Inde halen won do tan ko alhaaj Cornao. Anen marhana ne maskeje. Pada sampai. Jamon gal. Ni no mata bod. Wana am selam. Awairam non. Wana golle de. Golle selam. Era marsi. Ni mbadda e bone sanceji maɗi ayi ɗum joni kalan noon alani mbawan artude hen e liggey ayi wono ɗum keɗornoɗa tewnuɗade hen wallahi ko ɗum ɗon ay alhaali korna kaltuji nanɗa ukaji huɓɓi tan korna lefti yimɓe ɗe ay ɗum saɗa yalta galle ma ma nawara ɗum ɗo ayi a nawara ha jagguere min jon ko mbiɗum ne yaltata wallahi min de so mboɗo wawno ay hendu ndu yettata homi alani wallahi ɗum ñakkara sabu ɗum hay ɗum ɗon adde korna eyi ɗum de ɗum mbasa laade anen affaire o de hulɓinima ɗum de garmi haalande wallahi kono noon an Moustapha nande ala mo nendirma Moustapha o nendir tan ko oɗo annene wallam Samba musidɗo men o Samba barke Allah min de mo hulwi tan est ce que o wona ɓi Samba landi simi daarima tan ko ayamu Samba o kara barke baba wasara il faut namde mo a foti namdirade mo an ɓuri battade mais no liggeyaji ma ɗi ko ɗum darta e kam ɗum mawɗum wallahi ene yaha no hannirta wallahi ko waɗɗon e bone korna kañum tan nen ɗon to korna wode joni tardin fof kali yimɓe mbiyama mbaɗe on pot distance suhaɓe ganduɗa hoore ma ñande fof nan mbaɗi moblel ɗum ko soirée ji ɗum ko karam pulsuji ɗum moƴƴani ha tampi en tiiɗ so yiyama yo mbaɗe maxe mbima kañum ganda maxe mbatta maxe an ko ganduɗa hoore ma ko portes ganda portes ɓe mbiyata ɗum
ɗum ganduɗa hoore ma aɗa fottinnade guiɗo ñaweta yimɓe no ay sara waɗi wallahi moye jaam wonamo selli wallahi haɓe jaam komin jaaɓi ɗo jeerni aɗen hannde ko samedi wallahi kanko hannde maraw kanko ye jeere kanko foti nadde wañi barke Allah wallahi wayru nan ɗon tan selli na ko reɗi fom celli wallahi haɓe celli wallahi mawɗum min mbiyami damar gallam ɗo mbaɗami ɗon ko ɗum ɗo ko soɗorte kala naatoɗo ɗo kay hayso tawi garɗa ƴewde ko guergal walla garɗa ganduɗa hoore ma namdade sooɗo waɗma haaldude tan hay salamu aleykum sooɗa ha para puɗɗa wiide salamu aleykum wallahi mais no golle ɗen yaha wallahi ko mawɗum no Moustapha waramo waɗa gorgoro no fewi de wallahi mawɗum hamo tinno mawɗum Allah yettam Allah yettam ay garno tan ɗo tan salmindama yiide suhaɓe selli mais fan fottani hannde ko madame nato wañi koɓe jaa marché ɓen to artuɗo moƴƴi galle hay goto maccani toon madame de naari wañi madame naari wañi en yiiɗade kono no famata par bottare annen famata tan en yiiɗa ala annen eyyi joni en mbaɗi noon en jani min sammorma koyɗe yeeso tan neɗɗo sammuma koyɗe yeeso tan aɗa andi min hannde gallo en heewi hay goto ala ɗo ko ni tan kadi saɗa yalta kadi mbaɗani ala annen tan ele gafat wallahi wonti lor wallahi haali o de neɗɗo mbimami en jiiɓi tan wallahi amma hoorema suwaɓe ndenayi ganduɗa hoorema hunde nde ene aɗa andi min kam haadem ƴewde guese hikka ganduɗa hoorema suwaɓe kalmo mbiɗa yo rem wiyatma ko wawa ganduɗa hoorema ko ɗoygol tan ɓe nafata min mi meeɗa yi suwaɓe joni mbi alay saago yimɓe ganduɗa hoorema ndemata mbatta te natti wonde on komi famani suwaɓe joni keseji moƴƴani min haadem wiide tan mbaɗa ɗoggito mbaɗa yaha ko keesi moƴƴani ala or wadde moƴƴani keesi moƴƴani hay tourné nde ni mataw ko salguina tan mi wadda hen seeɗa kono keesi haydara moƴƴani wallahi mais an kam mbaɗa suwaɓe maɓe ham tinnode min de hammadam nafa jomum so yi hande wiya ha jam min hammadam hay ɗum watta wallahi teno machallah yaay boy hande a ñantima de ayi de ɗum fode ko sababune ma kala garɗa ɗo ko haalisani mbatta hen alay saago mi wawa ñantade gara yiiɗa yummama fadde yaka mérité a mérité mo ko ɓuuri ɗum kay wallahi wadde machallah eyyi ɗum fode ko an waɗe hen alhamdulillah yetta Allah tan yetta Allah jarama kay mo duwa min kay koyɗam ko koyɗe jaam tan yo jaam boy tan alhamdulillah dembo dama demon côté pharmacie bi ni pour sooda toon podde après min dal mi soodi mi hocci kalpe goto kalbe eyyi après ñu binda si mi anda ko oɗo ndar taw a andimo kalpe o man jam ɗum kay ko ɓinguel amen guel o ko sira wonɗo ɓi polo eyyi ko ɗum ɓen windi hen siré dia gasi kañum woni ɗo hay o ɓinguel amen Pol Dia woni liggo to liggorɗa to sanciero eyyi Pol gasi on jeeyi nannguɗo tan ha toon nawrata ɗum oɗo ko bi baba Pol gasi kanko jeeyi ɗum ɗo te ɗum ɗo mbaɗa andi baba mo so tini hannde ko majjina ɗum moƴƴani saabu Allah wallam nawana kam ha hedde ma walla mais galle mabɓe man xawma sen kër bu baax woni sancier to liggorɗa ɗo eyyi ɗon tan somi yahi toon kon mam namdo sa yeehi toon tan namdo eyyi inchallah toon tan exact eyyi fatmi dokkan saɗa hiira eyyi a jota ha boy eyyi moƴƴi janggo joɗanen ha kirtoɗen alhamdulillah janggo mam ara hande mboɗon waɗi guertode belle merci moƴƴi kay janggo ko dimanche eyyi inchallah mam ara ñalla ɗo kay eyyi inchallah jarama nene alhamdulillah fatmi doga yaha kay eyyo jarama oɗo hande so bammo hokkimi o majjini ɗeɗo kalɓe moƴƴani
Si. Oi. Ada jawara puko damar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ça va bien. Jam tole. Ja. Mustafa la kay ja. Jam rek. Alhamdulillah. Jam. Mata liggéey? Jam rek kay. Alhamdulillah. Naka liggéey bi? Naka xale yi? Alhamdulillah. Ana yaay boy? Mu ngi fi jàmm. Alhamdulillah. Man de jàmm la rek. Waaw barki démb dama doon doxantu côté yene ay ngoon yooyu noonu. Léegi ma am benn pochette bu ma for. Léegi nag ba ma laajee xale yi nis pochette bi ni dañ maa ne ci turu kii la ne quoi Sira. Sama doom la. Ah sa doom la. Waaw léegi pochette bi nii mu ngi ne xool ko bu baax. Sira. Okay. Naka tàngoor bi nag. Wallahi. Alhamdulillah. Jàmm rek. Salaamaaleykum. Aleykum salaam. Ça va soxna si. Koy. Papa yaa ko njëriñ. Comment man ha nam doom yaa ko. Tab ko penon doom. Apa nanti? Daa mi artina bitik. Mi wa mi soodi ko dinnoon soodi ko. Kono mi sooda ko peset ko samma. Sami arawi de ma sami. Ba ko kulno do wara fiide. Kulta, wana ono mbada ni tan ha yimon ko haade ko mano ko. Papa ni déedéet amul solo xam nga ne ñoom ay xale lañu rek jarul nga koy wax yenn wax yi rek ñoom ay xale lañu rek dañoo xamul rek. Ni ram batan ha yimon dañem go. Ay ko be bay. O Mustafa, so yimbe fo may no moni nondude. Ha? Wallahi mo no sawa. Amul benn problème maa ngi ñëw de. A jaaram. Waaw jërëjëf waay. A jaaram. Jërëjëf waay. A jaaram. Jërëjëf waay. Alhamdulillah. Ei ba. Si yimbe fo mbayno Mustafa wayni. Wallahi Senegal yaaram no yeso. Ko hon makko ala de. Ñano wonde. Jaga kambi mari a feew. Ami iyo ko wonno gama sonen. O ala fof ko mbawa wiide mo sona o jaara. Bawra wiide ci kono haalis o tan ko ni tan. Ha? Ni wara yumma dañi am go ko halano ñu fofu go. Ha? Moya. Jo maram ya bitik logo ya. boutique Safiatou Niane
cey bi boutique pattam lamo gusuɗo caɗele lawol jolgo Dakar walla Wourossogui. Quelle femme battante. Boutique Safiatou Niane amna bépp matériel électronique, télévision et accessoires téléphone, MP3 et Bluetooth. Kono kadi ma tawɗon comci mawɓe e sukaɓe kala façon ñamde e crème. Tissu ene tawe ɗon ma taw ɗon des poulets cher, alimentation bu amul fenn, maquillage yomb yu classe ceyli amul fenn fudul bitu Safiatou Niane. Téléphone 77 559 71 59 77 461 34 14 wona haynuko ko ɗo ete e kanel legal celol goɗɗani juma celol boutique Safiatou Niane ko ɗon tan haajuji kumtoto yeto jiya ɓuuri soynade.